Salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Basiru. Sono Oumou Sy. Mi salminiima Seydi Ba. Machallah, alhamdulillah, mi salmitimaama. Alhamdulillah, yettude Allah. Machallah, jam. Mi arti kadi e naamnde goɗɗe. Eyi, bisimilla ma, bisimilla. Holko woni koorka? E hol calɗi koorka? Eyi, bisimilla, Sono Oumou Sy, kadi a naamndiima, alhamdulillah, lewru teddundu ndu Allah wi, "Shahru Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'ana", kadi koye jogli Islam joyi lewru ndu jeya. Woni koorka ko jogitaade imsaku ani sahwatayil batni wal farji. Ko jogitaade tuuyooji ɗiɗi, reedu ma e farji ma, ñalawma timmuɗo, tawa aɗa anniye heen ɓalloraade ɗum ɗoon Allah, ɗum ɗoon wiyetee koorka ɗo sariyankooɓe. Taw oon sahaa neɗɗo o noon, o wondaani e fiilayru, o wondaani e ɓesngu, kadi o wondaani e ñalawma juulde, ñalawmaaji juulde ɗi, taw ɗiin wonaa ñalawmaaji. Ɗum ɗo, période garoowo ɗo, ko ɗum ɗo wiyetee koorka. Wadde a faami, gonduɗo e fiilayru walla gonduɗo e ɓesngu, wadde koorka waɗɗaaki ɗum. Kadi waɗɗaaki ene harmi hoorde ñalawma juulde. Koora kadi, so tawi neɗɗo ene hoori, yo woppu renndeede, yo woppu ñaamde, yo woppu yarde. Ko ɗum ɗo renndata e neɗɗo, walla ɗum ɗo renndata wiyee koorka. Wa amma calɗi koorka ɗi naamndiɗaa ɗi, ko jogitaade ga bonnooji koorka. Ndun woni salndu arwaniindu. Ko wayno renndeede, walla yaltinde maniyu, naamndal ngala, walla masiyu, mi haalniino mo ɗum. Ɗee ɗo geɗe, woppude ɗum koye calɗi koorka jeyaa. Wadde neɗɗo so tawi masiyu yalti e makko e koorka, firti ko koorka makko o boni, Sokhna Oumou Sy, ɗo ñalawma o yaranno pop, so tawi tan o nodditiima masiyu walla masiyu o yalti e makko, on sahaa koorka ka boni. Walla o renndaama e koorka, Sokhna Oumou Sy, koorka ka boni. Woni maniyu yalti e makko. O tuuti wondude, so tawi o tuuti noon, o loottaaki tuure nde, tuure nde waylaaki. Alaa, ɗum ɗon wonaa ɗum bonnata koorka. Wa amma noon o tuuti, kanko lootti tuure nde, tuure nde kadi wayli, ɗum ɗo kam, koorka makko boni. Kadi woppude yettinde ñaamde ga goddol mum, ñaamde lelɓunde. Ko wayno neɗɗo o, o ñaama, ko o ñaamata ko, Sokhna Oumou, o yettina ɗum goddol makko. So foti noon o rewni koye hunuru, walla o rewni koye nofuru, walla o rewni ko ɗo waawi rewni ɗum pop haa yettiima goddol tan, o tini goddol ngol, hankandini koorka ka boni, Sokhna Oumou Sy. Ɗum ɗo koye calɗi koorka jeyaa. Jooni Sokhna Oumou, mi waɗ ma profito tan, mi haalan ma calɗi nayi ɗi tan, ko calɗi nayi. Salndu ɗimmiiru ndu ko anniyaade. Ko anniyaade aɗa hoora. Wadde fala yasihu sawmu bi duniha. Sellata neɗɗo o waasa anniyaade. Alay sago neɗɗo so tomi mo hoora, o waalda anniya o jamma. O anniyo omo hoora lewru koorka ndu. Kono noon Sokhna Oumou, wonaa jamma fof, ene yiɗaa jamma fof o anniyo. Kono noon anniya gooto ene yona denndaangal lewru ndu. 29 Saabana, en njii lewru, so weetii ko koorka. Sa leli, sa juuli, a naafli, a leliima jamma, anniya o kam o adoto ko fajiri. Alay sago anniya o ado fajiri. Ko adii fajiri ne feera, nganniyoɗaa aɗa hoora denndaangal lewru ndu. E nder heen, a anniyiima aɗa hoora denndaangal lewru ndu, kono noon ko wayno fiilayru taƴiima, ko wayno ɓesngu taƴiima, ko wayno kadi ñaw taƴiima, aɗa foti hankandine kadi anniya ma oya kadi altiran mo. So tawi tan anniya mo nganniyiɗaa ɗo hoora denndaangal lewru ndu woodi ko fali ma, a taƴaani, woodi ko taƴ ma e lewru ndu, ɗo a altirat anniya. Wadde noon, ɗum ɗo koye farilla. Kadi so tawi anniya o anniyataake ñalawma, saɗa anniya o a fellitat. Kadi anniya dennginaaɗo, on anniya ko meere. Kadi yo yimɓe ɓe ndeeno hoolde ñalawma sikki. Nganniyoɗaa 29 Saabana. Mbiya, min kam janngo so woni koorka, an 29, ɓe mbiya lewru yiyaama, ɓe mbiya lewru yiyaaka. Aɗa anndi ɗo woni ñalawma, ñalawma janngo o ko ñalawma sikki. Ene waawi njehen haa yeeso, mbiyen ko koorka, mbiya jooni kam min mi anniyo tan. So mi anniyiima, so woni koorka moƴƴi e so wonaani koorka, oɗo anniya, wonaa oɗo woni celloowo o, Sokhna Oumou o sellaani.